weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to takkusan yoni to garlolo to jawaldi ɓulli to jawaldi sinkateɓe to botto to ciɗa to sori male to gurela malala to liliya ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno samba thiam to abdallah jeeri ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie accident ji musɗi tinama e ɗeɗo balɗe e dow laabi leydi Mauritanie waɗi mayɓe e barmuɓe yonɓe no fewi to leydi Sénégal Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef e oɗo saaha joni kaɗaɗo yaltude e nder galle mum to cité Gorgui teskama tigui o yiɗi tigui jawɗi kewɗi taw ko jawɗi layyaji wondude enveloppe aji ɗi guila e CNMB ha e yimɓe wonɓe gaddinimo to galle makko to leydi Mali colonel Assimi Koïta hoorejo leydi ndi o rokkiri fodde temedde ɗiɗi famille taw ko militaire uji jayannoɓe woni tigui warannoɓe e nder guerre nder leydi he o rokki ɗumen ko mbaɗiri julde mumen moni kala heeɓi kit mum tawino wonde layye mum taske to leydi Burkina Faso altine ɓennuɗo fodde 54 militaire e ɓen witeɓe VDP woni volontaire pour la défense du patrie woni jambureɓe yerletiɓe gam rende diwanuji mumen woni ko mbasi pittali mumen e janguji sebbitiɓe to leydi Sierra Leone Julius Maada Bio ko hoorejo leydi ndi janoɗo kaye ɗaftodirede sumgoji tawa ko deuxiéme makko manda keɓɗo polgo talata hanki o résultat ji ɗi jalti ñalawma hanki o kadi o waɗi prêté serment woni o jokki golle makko gardi ko leydi ndi to leydi Guinée Conakry ma en kaale jaltugol aduna biyetenoɗo Hadja Arabiyatou Diallo ko goto emoɓe syndicat ji daranoɗo potal e démocratie e nder leydi he to leydi Gabon lundiyankoɓe woni l'opposition ɓe kolliri tigui ɓe jadani haydara e calendrier ko fati e sungoji no laamu ngu holliri kabaruji men joolam jabberi ma en jaa ha to leydi Suède jen to leydi Ukraine to leydi Russie to leydi Mexique to dolaci dentude Amérique ha to leydi Irak bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe joklinayi windere kala jaam kawis kiiɗo hen lekki ari dow men woni gorel te hewɓe ceetima ene jara hen ne daña hen aafiya hay woni ñabbuji goɗɗi ɗi jangtonoka e gorel te yaɓe ceetima e muɗuma ko wayno dogam cité kame yoga e ñabbuji goɗɗi yimɓe yanoɓe taw saboto ɗum ko ñabbuji goɗɗi ɗi keptinaka gandaka tawa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en to korjinnooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te ala rewam ala effet a wulnan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa ha mbiya alhamdulillah an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗor ɓandu wulor wandu sukara neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma jokkodire gorel te joni joni keptina hoore maɗa an neɗɗo lelotoɗo ha jamma jenga ɓanduma jaaɗa donka heɓtinde hoore maɗa gam ƴiƴam wasde doggeɗaɗi maɗa jokkodire gorel te sa yeehi to site internet mo gorel te a waɗi www.gorelte.com ma jengan hoore maɗa kala ko haala e gorel te so tawi ko tongode gorel te gonɗa ko leydi Sénégal jokkodirta koye Mamadou Ngaydo 77 128 23 46 so tawi gonɗa ko Dakar Amadou Isma Ndiaye 77 426 68 04 so tawi gonɗa ko Wourossogui Habisek mbatta ko 77 199 00 86 so tawi gonɗa ko Touba Moussa Diagna 76 678 72 08 so tawi gonɗa ko leydi France Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique
Abou Sokoral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe kawis gorelte e jeese meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba nogase jeetati lewru korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati habruji mon e ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Baj to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Baj ko adi kabruji men noon jayde men jayde mon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma e weltare TV e gardagol Sara Abdoulaye Sarr e gollidiɓe mum kala emina mbiya ona juule mo wuuri yona juula kewɗo oɗon jello oɗon jaafo haqqe koddigal e haqqe kadi hakkude kaalowo e keɗotoɗo emina mbiya on tan kala ko meɗɗon nande e noppi mon ta ummorade e kuluɗe amen guila to banggue jayni ɗe ha to banggue jewteɗe min kewi waɗande on kala hen ko meɗɗon nande ko fewnitaki on walla ko dillini ɓerɗe mon walla ko ñawi hakkillaji mon ko muusi on min ñaguima hen yaafuya minenne dendagal to banggue amen komin menno wiyede waɗe ko miijina amen kala min jerlima min jaafima taw ko ɓernde lamde ceera emin mbiya en tan yo Allah rokku en tawede oɗo saaha mo wuuri taw enen ɓeyde e diine men ena ustaki jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kadi ene yetta ene jarna dendagal ɓen tambiɓe jayde nde oɗo saaha joni waɗoɓe publicité ji men kala saaha ko wayno société gorelté ko wayno ceerno Djiby Sy e docteur Djiby Sow emin jarno ɗumen ɓeɗo kadi woni gorelté e ceerno Djiby Sy docteur Djiby Sow to goneñu men ene mbiya dendagal hettiyankoɓe jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma weltare TV eɓe mbiya on juule mo wuuri yon jul kewɗo yo Allah rokki en tawede oɗo saaha mo wuuri taweɗen ɓeyde diine men ustaki allahumma amina habruji men ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie noon ko alarba hande nogase jeetati lewru korse 2023 woni ñalawma julde taske e nder leydi Mauritanie ñalawma o noon yaari hano hannirta ni haadi tigui hano hannirta ni ɓerɗe kala beytima dendagal julɓe kala mbaydiri tigui juulemo wuuri ene mbaddi tigui oɗon jerlo oɗon jaafo ma en gartu e oɗon kabaru ñalawma janggo walla ɓawo janggo so tawi kay Allah luɓiri en wonki ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ɗeɗo balɗe taw ko balɗe kay ko seeɗa ko heddino e julde taske teskama tigui accident ji musɗi mbaɗi e dow laabi leydi Mauritanie ñande talata hankino gasi jeeɗiɗi korse 2023 subaka ko accident musɗo waɗi e dow lawol yakare to mbiyata route de l'espoir ngol waɗi ko accident waɗi ko sara butel mide waɗi hen mayɓe ɗiɗo e barmuɓe hewɓe no fewi ko ponoyal oto taw ko dogalnoɗo dogdu fakkille no fewi ko tigui on ngal ponoyal fetti nde fettino oto yani waɗi tigui mbiɗen mayɓe ɗiɗo e barmuɓe hewɓe no fewi gañiɓeɓe kala noon nawama to hôpital mo bitel mite hakkude tokku kadi to wite hakkude wuro witego tam chekete e wuro witego tentan ene tawi nder région de Hodde toon ko accident musɗo waɗi toon waɗi toon accident musɗo kadi waɗi toon waɗi noon mayɗe on accident waɗi mayɓe nayo ɓen mayɓe nayo noon ko worɓe tato wondude e cukalel gotel ɗum waɗi ko ñande altine nogas jeegoma lewru juin 2023 ko yahannoɓe noon ɓen ko yahannoɓe jultoyde e nder galleji men kañumen goni wasɓe pittali men ko adi ɗiɗo accident ji kala ñande kadi to peka wita woni tigui sara rosso toon ko accident musɗo wonno toon ko oto mo hinde Mercedes kañuma ferɓino toon sarede e dow sarede he ne wanno hen debbo goto e gorko kañumen ko hen mbasi pittali men dendagal mabɓe foof noon en mbinde Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e nder commune mo Riyad e nder Nouakchott teskama ngakkugol ndiyam robinaji e nder Riyad ha tengti noon to nokku toɓe mbiyata Ide Escana Riyad
ko nder ɗiɗo nokkuji e ko wayno kadi leede ko wayno PK11 e PK12 e legal Arafat kala ene tiska tun tigi ngakkugol ndiyam robiŋaji e ɗiɗo sahaji kala hewɓe noon kolleri tigi ma sanga 3h fay 5h du matin ko nden tigi keɓata ndiyam seeɗa yoga kadi kolleri ndiyam heewi wadde ko jontande sahane jooɗo ñalawma kurɗo tawa robinaji men hay wadere soɓɓitaki hen ɓe mbaɗi erago noon faade laamu ngu nde toppito kay ha ɗeɗo caɗele gasa ha laaɓa e nder laamugo leydi Mauritanie e si tengti noon kadi e oɗo saaha gonnaɗo e nguleki cattuki no fewi mo yimɓe cohli ndiyam hano hannirtini ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗena to Nouadhibou to kagulaɗe Nouadhibou taw ko port pêche artisanal woni tigui port to awo fina tawate teskama to noon talata hankino gasi jeeɗiɗi ko bateau awo biyeteɗo oynata ko kañum tigui yooli toon ona bateau noon ko taw dari no ko ɗon tigui o woƴiti o yooli ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen yen ha to Mbagne alkamisa janggo no gasi jeenay korse 2023 diɗɗala cifti e daari e gardugol Abdoulaye Ndiaye Demba Babaɓe e yaadiɓe mum eɓe jogui toon tigui programme taw ko programme mawɗo no fewi e erago noon e bismago ɓen taw ko fedde cifti e daari ɓe mbaña ko jamma ñalawma o noon walla mbiyen jamma o ko jamma pinala ko jamma fina tawa ko jamma fuutankagala no pulaar heewide noon ko yooɗi ala e daranam ɗum noon eɗen mbiya mbañnaɓe dendagal ko taari mbañ kala moni kala nde waddata ada tigui toon to mbaña beele kay ene wawa yiide ɗeɗo golle paydiɗe no fewi ɗe Abdoulaye Ndiaye e cifti e daari ɗamini kaya hollirde toon ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen numima to mbañ ko ɗon taccitene maayo payanto leydi Sénégal waɗi tigui no heewi wadde kala hitande so saha kay julde taske so wasde juldude ñalawma goto alarba hande o waɗi tigui julɓe ko wayno fedde witeɓe coordination des musulmans du Sénégal woni feddere ndinɓe julɗe leydi Sénégal e famille ɓeɗo witeɓe ɓeɗo famille biteɗo rawan abay e wodɓe ko hande juuli fedde noon taw ko fedde hewɓe fedde wonde tawa kadi ko wiyeteɓe fedde wonde tawa ko halfinaɓe ko fate ƴeewgol lewru wondude e yoga e galleji diine e kañumen kolliri tigui ko alkamisa janggo o mbaɗata julde men taske ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hewɓe gaddini Ousmane Sonko mawɗo landa Pastef tawateɗo ɗo saaha joni to galle mum to cité Gorgui kaɗaɗo yaltude galleji kewɗi noona gaddinimo taw ko galleji diine ɗi e yimɓe mawɓe gaddinimo layyaji kewɗi no fewi enveloppe aji kalis ha e nder galle makko fodde layyaji nogas woni tigui kanko Ousmane Sonko ko heeɓi toon ɗina layyaji ɗon kagal kay kanko Ousmane Sonko nde o suuɓi hen jawdi makko layye jawɗi keddiɗɗi kala o wawi feccide ɗum e ɓen taw ko wiyeteɓe miskineɓe walla ɓen tawa ko naggaɓe ene jayanoɓe e nder seppoji cakkitiɗi wadde ɗi walla ɓen naggaɓe ene coka ɓeɓe kewiɗe kamɓe lundiyankoɓe kewiɗe ko prisonnier ji politique Ousmane Sonko noon siftide ɗon guila nogas jeetati lewru me mayduɗu omo tawe nder galle makko to cité Gorgui taw ko laamu koko reeni galle o ene haaɗimo yaltude ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen TER woni train express régional train régional arnaɓe kolliri tigui ardiɓe on noon ardiɓe train o woni wiyeteɓe CTR ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi record yontere mayde nde nden yontere nde 17 lewru juin 2023 ɓe mbaɗi record kay so ƴettude passager ji woni yahoɓe joloɓe e oɗon train ɓe kolliri nder nden yontere wotere ɓe ƴetti ɓe mbawi tigui jolnude 110 ujunere neɗɗo e nder train express ɓe mbaɗi record noon saabu kay ko record mabɓe mo cakkito noon ko 500 000 woni 110 ujunere neɗɗo moɓe ƴettuno e oɗo saaha joni noon ɓe jettima 110 ujunere neɗɗo moɓe ƴetti e nder ndeɗon yontere woni de 17 juin 2023 kamɓe ardiɓe train o noon eɓe jarna eɓe jetta dendagal kilineɓe mabɓe kay ha waɗɓe mabɓe oɗon confiance woni nden hoolare ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to lawol autoroute auto accident musto waɗi e dow lawol jangol woni autoroute péage joɓetego
ngol tolno gara mo Rufisque accident onona sabima embouteillage e bouchon mawɗo no feewi fodde otoji tigine cukkodiri fodde ken wona kilométre uji tati tawa jahani ne darti en non ko kiyiɗe ɗo waɗi ñalawma hande o ɗum waɗi ko ñalawma hande o hakkude to wite kera hakkude wite kera kera jayi to Rufisque hakkude mum taw ko sansa AIBD Dakar accident o mbiɗen waɗi ko hande subaka waɗi hande ñalawma sanga 13h woni 1h ñalawma ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yen ha to Pikine Mamadou Gueye kañum woni maire mo Jidda Thiaroye Kaw ko kanko kadi woni directeur domaine o waɗi no heewi wadde kala kay saha julde taske so addude ballal makko faade kay e ɓen yimɓe tawteɓe e nder commune makko e nder legal no Pikine no ɓe mbino e legal no ɓe belliri julde mabɓe taske nge hano hannirtani o fecciri to noon fodde 30 millions taw ko franc CFA ko yaltini e jiifaji makko wondude e jawjuɗi kewɗi taw ko jawɗi layye ɗe o ficciri e nder Pikine naaɓe tawi kadi ko ɓurɓe jojjude e hebde kay ɗeɗon balle waɗi ɗum noon koye waɗi ɗum koye mbadi social woni tigui ballal wallidde miskineɓe kanko Mamadou Gueye noon o erima dendagal yimɓeɓe o golloto e dendagal yimɓeɓe o rendi sagori benda bokko yakar kala nde ɓe mbawa tigui wadde kala saha gueɗe baɗi ni kamɓe kala kadi ɓe nangodira ɓe jiɗodira ɓe gona neɗɗo goto ɓe mbawa tigui sembinde hoorejo leydi ndi ɓe keeda caggal mum ha semba ha jogo tigui sembe hano hannirtani kabaruji men e ɗemgal pulaar to Ziguinchor ponnoɗen jabbade ko musidɗo men sehil men Amadou Isaga Kebe noon guila subaka o woni koye yiilade layye makko cogguji layye ne tiiɗi to no fewi o dañani layye makko ko ɗum saabi ñalawma hande o en keɓanimo kabaruji men ɗemgal pulaar se nummima to leydi ngali Sénégal ko to leydi Mali paaden to leydi Mali noon hoorejo transition mo leydi Mali hono colonel Assimi Koïta o waɗi geste paydude no fewi faade famille aji militaire uji wasnoɓe pittali men e nder guerre habtade seɓɓitiɓe nder leydi he ballal ngal noon ko temedde ɗiɗi kit alimentaire woni gueɗe taw ko ñameteɗe ke famille alimentaire hen kit kala ko kilo ko sac mo 50 kilo maaro wondude e bidon nebbam mo litre uji 20 e jawdi layya o fecci ɗum noon e temedde ɗiɗi famille taw ko famille militaire uji ngal ɗon ballal noon ari tigui koye saaha gam yidde walliddeɓe noɓe mbaɗiri julde mabɓe taske hano hannirtani ko équipe kalfinaɗo ko fate gueɗe social di kanko taw ko fedde nde o jogui kanko hoolejo leydi ndi ko kañumen tigui e gardugol directeur des services social des armées hono colonel major Ibrahima Sameki kañum ardi oɗon cérémonie o waɗi ko wanno ko guirñade aljuma ɓenniɗo représentante ɓen nden fedde taw ko fedde mayinaɓe woni tigui les veuves ɓe worɓe men maayi e guerre e nder leydi Mali heɓɓe ngal ɗon ballal hono biyeteɗo sokhna Aminata Sameki o holliri hen weltare makko mawde no fewi e dow nden fedde taw ko fedde ɓen ɓe worɓe men mbasi pittali men ɓe jetti ɓe jarni ɓe dunima hoorejo leydi ndi eɓe gandinamo kadi wonde kay wallidde veuve woni tigui bayiraɗo gongalle mum walla ɓen wiyeteɓe les orphelins woni sukaɓe bayeji ala ko moƴƴere fonde ɓurde ɗum ha moƴƴude ɗum noon eɓe jarna hoorejo leydi ndi ha joni ko leydi Mali keddoɗen e nder hitande 2022 hitande mayne nde e nder leydi Mali teskama ujunnaje 6 e temedere capanɗe 69 accident waɗi e nder leydi he ko tina ɗum noon e nder ɗiɗon accident ji waɗi ujunnaje 6 e temedde ɗiɗi e capanɗe 9 neɗɗo barmuɓe hen fodde temedde 6 e capanɗe 64 ko wasi hen pittali men e nder ɗiɗon ujunnaje 6 e temedere capanɗe 6 accident baɗɗi e nder leydi hen ujunnaje 4 e temedde 6 e capanɗe 6 accident mbaɗi tan koye nder Bamako lamorgo leydi ndi e nder ɗin accident ji noon e nder Bamako tan ujunnaje 4 e temedere neɗɗo goto woni ko barmi hen e nder Bamako kadi temedde 2 e capanɗe 5 neɗɗo ko wasi pittali men e nder ɗiɗon accident ji mbiɗen e hitande 2022 nde ɗum noon taw kadi ko kabaru mo ɓayini jagorgal kalfinaɗo ko fati e transport hono madame Dembélé Madina Sissoko kabaruji men ɗemgal pulaar
senumi ma to leydi Mali ko to leydi Burkina Faso paden tuggi altine faade joni kay walla mbiyen nyande altine ɓennuɗo capanɗe joyi neɗɗo ke wona capanɗe joyi neɗɗo wasi pittali mena tawi ko dadiɓe e ɓen witeɓe dadiɓe Burkina Faso e ɓen witeɓe VDP ɗum noon ko e janguji taw ko seɓɓitiɓe mbaɗi e mabɓe nyande altine ɓennuɗo capantati e goho militaire wondude yimɓe tata taw ko VDP woni volontaire pour la défense des patries yerlitiɓe gam dolodade e dadiɓe habtade seɓɓitiɓe kañumen mbasi pittali men terroriste en tuufinoɓe noon ko terroriste en mbanno e mabɓe jeeje terroriste en mbanno e mabɓe jeeje ɓe tuufiɓe ko saha kay ɓe gartanno wadde convoi marchandise panoɗo to jeebo noon wuuro jeebo noon kene wona joni lebbi ko seɓɓitiɓe kandi wuuro ngo haydara natata haydara yaltata so wona kay tawno wondi e koninkoɓe ko ɓena koninkoɓe noon rimdinoɓe kay wadnoɓe convoi marchandise e saaha gartal mabɓe ko ndena tigi ɓe mbaɗa jeeje seɓɓitiɓe ɓe ñooɓi pittali mabɓe ɗum waɗi koto nokku biteɗo Namsigiya e nder région tawteɗo to hakkude leydi ndi e ɓaaji rewo leydi ndi fodde kadi kene ɓuura dadiɓe sappo waɗɓe to ko mbara yontere e nder yontere he e jangu e fodde kadi mbiɗen fodde militaire uji sappo waɗɓe yo majjuɓe melew e nder jangu woni porté disparu ko ronkaɓe yitede hono no holiri armée o kadi holiri wonde ɓe mbari fodde capanɗe nayyi seɓɓitiɓe laamu ngu kadi holiri on ñalawma altine goto wonde seɓɓitiɓe kadi mbaɗino jangu mum wade kay ɓen witeɓe VDP woni volontaire de défense de patrie renoɓe yerlitiɓe gam rende leyɗele mumen diwanuji mumen e nder région hen ɓe mbari kene wona kene ɓuura sagataɓe nogas jangu ngu noon waɗi koye jangu waɗi koye wuuro witego Noaka waɗi kadi hewɓe barmuɓe hen ha joni ko leydi ka joni kabaruji men ɗemngal pulaar senduɓe to leydi Burkina Faso koto Sierra Leone paaden leydi Sierra Leone yehino sufgoji mum suɓade horeje ɗiɗi ñande aseta ɓennuɗo ko talata hanki o jencude woni résultat ji définitive ɗi jalti ha laaɓi kolliri noon wonde ko Julius Madabio gonnoɗo horejo leydi ndi ɗam tannoɗo deuxiéme mandat ko kañuma heeɓi polgu o heeɓi capanɗe joyyi e jeegom piccal sappo e jeeɗiɗi % woni 56,17 rewe makko noon ari deuxiéme ko biteɗo Samoura Kamara on heeɓi ko 41,16 woni capanɗe e goho piccal sappo e jeegom e nder temedere kala kanko noon biteɗo Samoura Kamara noon ha oɗo saaha joni ko caɗiɗo jebbilade o holliri tigui wonde sungoji ɗi ndewani lawol wonde tigi kanko heeɓi polgum o jaɓani tigui ko fati e oɗon victoire haɗani noon kanko Julius Madabio keɓɗo polgu o talata hanki o tan fadani ha ɓuuɓani o waɗi prêté serment woni tigui o wondi o jokki golle makko kanko Julius Madabio noon ko ancien militaire omo yara duuɓi capanɗe joyyi e jeenayyi ko talata hanki o mbiɗen waɗi prêté serment taw ko mandat makko ɗiɗaɓo ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar koto leydi Guinée Conakry paaden Guinée Conakry noon wasi goto e mawɓe syndicat leydi ndi ko debbo daranoɗo potal daranoɗo démocratie jiɗɗo gonga no fewi on yalti aduna omo wiyeteno noon Adja Rabiatou Sera Diallo ko jamma talata hanki ina wiyata alarba hande no gas jeetati lewru juin o hooti e joomi ko e nder Conakry lamorgo leydi ndi o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e duuɓi tati o meeɗino wonde ko walaɗo kuuɓal woni secrétaire général de la confédération nationale des travailleurs de Guinée woni catal bitengal CNTG ko kanko kadi woni debbo gadano e nder Afrique ardade kanko woni debbo gadano e nder Afrique ardade syndicat des salariés d'envergure nationale o jeyano noon koye nder wuuro witengo Carrefour de Mamou ene tawe e nder Fouta Diallo enen mbiyatande Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina habaruji men joolam jaɓeri koto leydi Suède paalena police mo leydi Suède ɓe dokki autorisation woni yamirore tawa kay ko ɓeena yiɓe kay duppude deftere Qur'ana ñalawma hande o ɓe cuɓi noon ko ñalawma alarba hande o nde won noon eɓe gandi ko hande woni
ñalawma julde taske ko ñalawma kadi ene jeeya ñalɗi ɓurɗi mawnude wonande julɓe ko on ñalawma ɓe cuuɓi kadi ko yeeso juma ɓurka mawnude e nder leydi he to wiyete Stockholm ko toon tigui on juma ɓe cuuɓi eɓe duppa toon deftere qur'ana nde ɓe déposi kayit mabɓe noon autorisation police woni laamu ngu jaɓiniɓe oɗon autorisation ko ñalawma hande o noon ɓe duppata ndena deftere qur'ana kadi ɓe noddi yimɓe hewɓe ne garata tigui yiide no ɓe duppirta ndeɗon deftere qur'ana ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Ukraine paɗena talata hanki o dadiɓe leydi Russe ɓe bombardi restaurant goto to wuuro witego Kramatorsk to funnague leydi Ukraine waɗi noon mayɓe hen jeetato e 56 woɗɓe barmuɓe hen e nder mayɓe hen tawi hen sukaɓe tato ha joni noon laamu leydi Ukraine e ɓen koninkoɓe faabu nana jokki kay irtude leydi restaurant o wonno ƴewde kay so tawi barmuɓe walla mayɓe ala heddiɓe e less leydi hen koto leydi Mexique paɗe nan to Mexique noon ko commande o joguitiɗo ha teddi kañum bifti toon fodde 12 walla 14 yaha policier o yaade mabɓe hay o saaha joni andaka to ɓe keedi koto dowlaji tentuɗi Amérique paɗena dowlaji dentuɗi Amérique noon kolliri wonde ɓe kolliri stock mabɓe hebdomadaire pétrole taw ko hebdomadaire pétrole ustima no feewi e mbadi no ustima no feewi eɓe ɗaminino kay ma ɗum usto kono ɓe cikkano ma ɗum usto ma stock o usto no ustiri oɗo saaha joni saabu calculaji mabɓe ɓe mbanno tigui koma usto fodde million e feccere barilla kono noon ko usti kay koɓe tawi ustima fodde million ngaji 9 piccal 6 barilla non ko alarba hande no gas jeetati lewru juin 2023 koto leydi Russie paɗena cardinal Italie najo biteɗo Matteo Zuppi ko nulaɗo koolaɗo Papa François mawɗo diine isayankoɓe o yettima to Moscou lamorgo leydi Russe addimo toon noon ko papa woni mawɗo diine isayankoɓe kañuma nelimo toon nde o yindirta kayam e Vladimir Poutine hoorejo leydi Russie o yindira kadi e laamu ngu beele kay dogde koyɗe jaam beele guerre hakkude leydi Ukraine e leydi Russie beele ne darto kanko papa o noon holliri tigui omo jogui ɗaminare kay so yimɓe darima no poti darade kay ma guerre o wawa dartade hano hannirtini koto leydi Irak uddirten kabaruji men police mo leydi Irak ɓe kolliri tigui ɓe jiiti alarba hande no gas jeetati lewru juin 2023 kene qime ha temedde 50 ujunere comprimé woni foɗɗere ɗi hinde carte gon noon ko carte gon ko poɗɗe ɗaynoje koɗe hinde drogue yimɓe hewɓe ɗen kewi hutorade kay sene jiiɗi mandilde ɓe kiiti ɗum noon koye ndera ɓe jiiti oɗon drogue noon ɓe jiiti ɗum tigui kene mofta e ndera école goto gonɗo e mahede e nder région biteɗo Al Anbar région Anbar waɗani kerola hakkude leydi Irak e leydi Syrie musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon kabaruji mon e ɗemgal pulaar jayde mon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e gaddagol Sehar Abdoulaye Sare min mbi on tan juulemo wuuri e yon juul kewɗele jerlo oɗon jaafo yalɗo rokki en tawede oɗo saaha mo wuuri tawa eɗen ɓeydi e diine men ustaki allahumma amin.